Mamoudou. Boy puri hewde coowe galle ko legale ala kam to paɗa Comme jo marché mo jo tayru to comci men de posi taw pari wal parantaw. waran Allah no saɗa yaha noddiraɓe menda ko kangaɗo buubel menda buubel hayso yero yahanno nawat buubel To tawa non mi bubel min kay yolla hennam hen. Bubel kay wa yaade. Tampinata kam kay haalaji tan. e moƴƴi kono yaha ngara Eyan a noddata kadi Moussa namdoɗamo to affaire o foti. Moussa min makko hanki men kaldi o wi kam inchallah dimanche mo noddu kalis o ɗum poti min makko Kono Mamadou kay argay comme jono dom argay 2 minutes noy argay te ko jam arani mi ari do mi ñamli mo bagi mbiɗa ala joni oɗo o Mamadou o ko hasido ñanden a halni kam mi halni mo haala lemfi mi wi mo lemfi sa nuldi hen kalis Sénégal ɓe keɓat kalis o rakcak direct layfi direct mi haalnimo mi wimo yo téléchargé ɗum o wi o anda ɗum joni jinmi ko gara jaaden ha to makko mbaɗamo expliqué on nuldami kalis o Moussa nuldami kalis o Amérique to mi heɓa kalis o mi wawa arde par ce que julde nde yettima ha paari te to gonmi ɗo hay daram fewani taw mi ala hay sukkundu saka noon mboɗo soodo jawdi yero a faami yero min awa ardo hen ay ñande no mbaɗɗa ham ni kadi vraiment weltaki hen comme min komi jagguɗo min gon koye liggey koye événement min goni mi ala temps ay yaade ni hande arti ɗo joni saka mbeɗa perse ɗo hen temps ñande no janumi to salon e mini bubel joom salon won application goto mo haalano ɗo am est ce que haalanta ɗum Moussa application biyeteɗo limfi eyi mo nani application on ko application gandaɗo puɗɗaɗo andede saabu mona Canada États-Unis e Angleterre puta yero ko hangite ko fo on ñami nani hunde koko ha ko lukto ko fo dow fof nena mbawa lemfi application neldo ko waɗi omo moƴƴi taw woni ɗo mbawɗa wonde fof neldo ma kalis ok mais bon ƴeew après mami ƴeewa téléphone am taw application c'est ɗo lawol a yani sa jooɗima ha yero no haala non yero anda hen haydara de non o anda ɗum cikkuɗa non anda yero ɗum no jabata ɗum hay so andi sami ara wiyani mo kalɗa wona lemfi mi itta hen goɗɗum mi waɗa créé goɗɗum pour mi wiyama komin haala ɗum eyyi toute façon tan haalan ɗum Moussa saabu no nani kadi application aɗa wawi neldude hen par Orange Money Wave ko fati ɗiɗon gueɗe foof a so neldama e lemfi ko aɗa wawi ɗum ƴettude Orange Money walla Wave ɗum ɓuuri kay non ɗum kam mi noddat Moussa wanna kam ɗum e lemfi on ɗon gaɗa so ko Orange Money mi jippoɗo walla Wave mi jippoɗo tan mi tottoɓe kam tampoɗa hen ɓe jaaha bolo maɓe wona e jaam ɓe dokkira hay bonus ɗi ha eyi no wi sattande moƴƴi ɗum kay mami noddu joni Moussa mi haalnamo eyyi noddumo kalnama mbaɗa gummon e oɗo probléme weddumi yeehi ya gara onon de yere ko wonta ko ɗayiɗo foof o dañi hande information dow lemfi eyyi tinno hokkam ren mi witto e liggeyam eyyi mboɗo andi amin pertata mboɗo andi tawo nani yaaha kono tawo min tawo ko jinmi e tawo ko holdum ko tawo jaaha gara mbaɗa posé sa mbaɗi posé liggey ma gara jaaɗen timmata 5 minutes tan kalnama gonga o par ce que kanko o jangguide aɗa andi wona jangde woni pinal kanko o janggi kono o finani omo janggi kono o finani par ce que so wonno pindo mo andu lemfi ko application mo ganduɗa jiddo jaam foof e jiddo ko siri ma waɗ ɗum téléméchargé eyyi ko ɗum ko gonga min komi jagguɗo gon koye liggey yero hay min komi jagguɗo wona an haalni kam application o wadde an andi ɗum mbiɗa bamma hen nuldanma kalis e goggo ma en kanko tagi o famani ɗum walla holɗum ɗum woni haala ka o famani ko kon wadde jehen mi fammin noon vite fait tan wadde jehen pamminamo asio o si kanko kokko ana anda neɗɗo no wawi toje taw ko kokko a faami kanko kokko original ko yaɓa jiri wonde koko kanko walla to Salam alaikum. aleykum salam Ça va grand? Jérôme ça va Ça va bien? mawɗum ni Ça va bien? alhamdulillah Alhamdulillah. barikalla Machallah. alhamdulillah o wiyaka zone o wiyete ko Mamadou wiyete Non, ala problème.
wa ala ko zonom o wiya ko zonom min addimo ɗo an a andamo ko min addimo ɗo o wiya ko zonom c'est pas grave kay c'est grave kay a wiya ko zonom yo noddirma inde ma ede inde makko ko zonom Mamadou no mbaɗɗa aɗa jam mawɗo bisimilla ma alhamdulillah c'est pas grave an ɓuuri kam bondeneri mamoudou an ɓuuri kam bondeneri mamoudou wondemi galle ma tagani mo kala ko welma kala kam a ɓuuri an ɓuuri kam bondeneri a heccakimi sakara wiyami comme bondeneri a heccakimi aɗa wawi wiide ko galle ma gonɗa kono an ɓuuri kam bondeneri an o komi gaddudomo par ce que ñanden mi ari mi haalnimamo haalel o woni taylor o kanko janomi o kanko o wi Mamadou mbawa ƴettani marchandise ma toon tan non mbawa ƴettani marchandise ma rek non voilà ok ko bila mbatmi ko bila marchandise mbatmi mi haalnimo haali ɗum ɗo o wi kanko andi oɗo application o haalnamo application mo lemfi o wi lemfi woɗani o wi lemfi woɗani wimi lemfi no woodi haalamo ha leer o anda yo kaali samen ar Mamadou an ka neɗɗo mbeɗa heeɗima lemfi woni hoɗum donc lemfi ko application goo pour wonɓe caggal leydi ɓe comme Canada Amérique en Angleterre en ko application goo mo jomum wawi télécharge ɗum Play Store walla Apple Store à partir de ɗon noon jomum wawi neldude ɗo directement haalis Sénégal taw ko jomum so jogui Orange Money walla Wave Free Money aɗa wawi hebde haalis ma directement même pas 2 minutes keeɓa haalis ma et puis c'est simple ɗum kay alhamdulillah e joni noon kam gonɓe Afrique ko minen Sénégal tan mbawi dañde walla sa mi woni mali mbiɗa wawi pour l'instant ko Sénégal tan mbawata hebde ɗum et puis kadi eɓe mbaɗa code promo ji quoi joni sa neldi hen kaalis won code moɓe nokkarma moɓe neddatma on woni code promo sa utilise ɗum a neldi hen $100 exemple ko $20 kam a routinere ɗum quoi ɗum ko nelduɗo o eyyi ko nelduɗo o kañum won code goto mo tottore so hutorima ɗum walla o totti ɗum goɗɗo kadi hutorima ɗum ko même chose hay so timmi temedere neɗɗo eyyi joni Moussa Diallo to woni ɗo Canada ɗo eyyi so neldi taw ko neldiri koye code promo o dañ so $500 o dañdi ko $20 o ƴetta code promo o totta hen sehil makko goɗɗo ɓe mbaɗa hen envoyé joni kanko dañi ko gartam o dañta hen o dañcat hen chaque fois no utilise application o lemfi ok eyyi $100 kam $20 a rokkirete ɗum sa utilise code promo te aɗa wawi partage $200 daña $40 $300 daña $60 donc $400 daña $80 si taw ko $500 daña $100 de bénéfice voilà noon mbimomi ñande mbimomi kanko ko con Wonani lemfi kalɗa kam mbimimami hoorema jaam. mbimimami o finani omo hobba weeruji omo jogui are kono wona jangde woni pinal wona jangde woni pinal min mi janggani kono ne mboyi wiide mo lemfi yo wi Moussa yo wat lemfi foti ƴewde ko yimɓe moƴƴi ɓe mbaɗɓe ɗo Mamadou ɓe kalna yimɓe ha laaɓa mais mbaɓe ɗuma ɓe ganda hen haydara kanko hooji haaju mumen fof ko kalis garowo o en tout cas ɗum ɗo sahani ɗum kay Moussa neldima kalis ma guila ɓoyi a hooti Fouta a tampini a waɗi kam a lepti kam a gasni courant ma hebbini Moussa mbiyama yo nulde lemfi eyyi en tout cas dal kañum ne heewi avantage uji kañum déjà ne woni sécurisé bien sécurisé et puis ko rapide et puis ko gratuit famminaldema ojo joni yeeso ma jeeya eyyi min e hoɗo wimo ala frais mi wimo Ala ala frais. frais Min frais hay- envoi Ouais. frais recevoir zéro frais wat mi haalnimo ɗum min famille am fof ko toon ngoni babam hay huɓere makko nde koye lemfi o neldata kam kalis mi verse ɗum waji ɓe direct somo ala ɓe mbima noon ko 200 euro ko 300 tan mbaɗa nolde ko welma fo mbaɗa nolde ko mbewɗa mbelɗa fof nelda hen Moussa ceerno no mbaɗɗa joni no ƴeew pour kalis yero en ɓe gaddani kam ɗo information goto mi anda sa tini application goto mbatta télécharge ta Apple Store mbiɗa walla walla Play Store sa yi ƴeewa toon ko wiyete ko limfi aɗa andi LEMFI mbaɗa ɗum télécharge joni sa neldi ɗo mami heɓ ɗum ɗumini application Orange Money walla Wave ko wawi wonde fof mami heɓ ɗumen mballa kam saabu Allah sa heeɓi audio mo walla min guiɗal neldina kam ɗum ɗon mi yo wat téléchargé lemfi o walla lawalam nani hen an anda jarama merci a jarama alawalma jaam pour yejjide avec code promo o ko hen mbawata hebde D'accord. avantage uji $20 chaque $100 ala probléme famide an kay ka neɗɗo moƴƴo wallahi kan ɓuuri neɗɗo moƴƴo noon merci beaucoup yero ya waɗe ata hol mbaɗanomo ata jarama
min mbaɗat ma ataaya anan ka nandude ka coddomi ubiye ka luuɗomi ka luuɗomi ubiye he yelo fa lakara mbiya woroya mbimi ya haalan o lempi o nuldemi hen kaali kadi walla nuldumon ko kali o min mi walani ɗo son nuldi kaali ko joni joni kam jaha o min mi walani ɗo de mi walani galle ma adunomi o tan pour yo fammin ma ko podda tottudemi ko kaali saabu yo are law mboro hoora mboro juuloyo ide an gertogal ma ko jibi ko ɓocciri mi wiye o yimɓe kaali tan ara ñanno waare elle yoni kadi gese waare gaside so gasani noon so gasani mi yona dow ma joni wallahi joni so mi woppata hande kala so yetti so kaali so yetti hami heɓa kaali so mi jatto yumma d'accord mboɗo wawi ɗum billahi mboɗo wawi joni woppa hami yalta galle o so lemfi totti kam kaali so mi yalta galle o mi jetta an haalni kam kay so lemfi noldi mi wima lemfi arani ko mbaɗa on lemfi fenata lemfi ala fenani on mo jogui téléphone wona min a yiyata mi fusa galle ma ha galle o fusa mbaɗ négocié ha keɓa kasma jaa allah o lemfi enfin neɗɗo dañi noon moye mo ganduɗa kam mami serto yero onon bandiraɓe sénégal naɓe wonɓe toon to amérique du nord ha tengte états-unis et canada application men keso arini wiye lemfi application ɓurɗo sirde holnade yawde ko fate neldugol haalis onon wonɓe états-unis walla canada ko ɗo ndewno toon nelde mon yetto e bandiraɓe taw ala hay caɗele goote maɓe mbawa heɓde haalis mabɓe taw rewatto koye wave orange money free money walla compte bancaire jomum eɓe mbawi heɓde haalis mabɓe nder sénégal no fotiri taw kono yawiri o application lemfi o ala hay fere goto saɗa nelde nde wonno ko 100% gratuit lemfi ko nafoore mere woni hen hay sinno dollar o ɓeydima walla ustima lemfi kanum ɓurata keddiɗi ɗi to banggue weccet ne waɗi kadi ko wiyete compte promotion e nder application lemfi kala nde nelduɗa $100 aɗa heɓa $20 e compte ma sa neldi yimɓe sappo moni fo $100 lemfi ne nelduma code de promotion tawi ɓen yimɓe sappo kala e mabɓe nelduɗo ko fuɗɗi e $100 an a heɓat $20 kadi e compte ma kamɓene soɓe batti neldude ko fuɗɗi e $100 eɓe keɓa on code de promotion mo lemfi tottirta onon wonɓe états-unis et canada mbaɗe téléchargé ko lelani application lemfi omo heeɓo e apple store walla play store woto keñoɗe e wadde ko application namdoto on ko ngam kisal e nden ko kontuji mon onon musidɓe sehilaɓe yiɗɓe yoro sow oɗon mbawi hutorade code de promotion mo jogui o lemfi tampere gasi